Yamde jeɗiɗi filmaji capanɗe tati woni wakkati windere tedduɓe heeɗiɓe yonti nantindi on kabruji ɗi. Oumar Mamadou Sow e toɓɓi mawɗi kabruji subaka ɗi to bene ko jasani kono koɓe capanɗe jowa e nayo mbarama yontere ƴaɓɓine nde e nder jangu ngu innitirtoɓe jihadiyankoɓe ngu fedde jinimi jokkodirde e Al-Qaida qirli waddi ngu jangu waɗi ko e nokkure ni wiye parc W heronirde e Burkina Faso kami Niger laamu bene haali e dow majjum e alarba hanki min jato mali jokken haalde alhaali yimɓe capanɗe tawaɓe na mbara ɗo saraji d'accorde kono ngu wonde ɗo kawala hirnage leydi ndi refi haaldi e seedeɓe heptinɓe hen koreji mumen on mo ganduɗa anditama e ɓen waraɓe ni jeeya capanɗe jeegomo ɓe kono mali e walle ɗiɓimo Wagner ciwli e balɗe jaɓɓiɗe ɗe to Seba Boubou. Sénégal jonti tati caggal nde sariya laɓɓitinannoɗo sariya yafuyo wota e kewal to suudu sarriji ndu députéɓe lundiɓe ɓe mbaɗino wullitande to suudu tonu ndu e nder jabowol mum hanki ndur suudu holli on sariya kay ina lundi dosgal mawgal leydi Sénégal. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaru on calminama no mbiruɗen joni e gardidi toon to Benin ko jasani kono koɓe capanɗe jowa e naya goni waraɓe e yontere ƴaɓɓine nde ɗum ko e nder jangu ngu innitirtoɓe jihadiyankoɓe ngu fedde jinim jokkodirde e Al-Qaida qirli wadde jangu ngu waɗi koto nokkure ni wiye parc W heronirde e Burkina Faso kame Niger laamu bene haali e dow majjum e alarba hanki Bouliba no artanen hen. To bene lamgu gongini alarba hanki maydi kono koɓe capanɗe joyi e nayi waraɓe e nder yontere yewtude nde e jangu tumandi jihadiyankoɓe to nokku biyeteɗo parc national W to banggue rawo leydi ndi koɓe to keso mo joguiɗo konngol gouvernement o Wilfried Léandre Mbeji habri ɗum andini ko ngu jangu ɓuuri hewde mayɓe gila nde fitinaji ɗi puɗɗi e nder diwan he joguiɗo konngol gouvernement o holli wonde kono koɓe mayɓe ɓe e jangu ngu koɓe ɓiɓɓe jignaɓe e sehilaɓe o noddi gotangu gendi e andinde jangu ngu toɗɗi ko nokkuji ɗiɗi golle konunkoɓe e ko wiyete opération Mirador ɗo ɓulli Kudu e to nokku no wiye triple point gondi e keeri hakkunde Benin Niger e Burkina Faso nokkuji ɗo jihandiyankoɓe teska ko fediji sim jokkodirde e Al-Qaida holli wadde e jangu ngu nde andindi to banggue mabɓe mayirede ko ina ɓuura yimɓe capanɗe jeeɗiɗi hollidde guila hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi Benin sembini konunkoɓe mum e nder o diwan hedde konunkoɓe ujunaji jeetato immina ɗon gam hisnude keeri leydi ndi e nder golle opération Mirador kono haɗani janguji ina ɓeydo ete ɗum no hollita wonde leydi ndi no jogui caɗele gam habtade pelle jihandiyankoje dilloje e nder Sahel. Bouliba.